kam ko an woni ɗum ɗo makko kanko joom suudu makko a ƴeewat tan an mo miijotoɗa hen fof ɓayde kanko hay goto ala min konko o ala preuve kadi o wi o ene waɗa mo violente no fiyamo te o ala hen preuve min hankandi mbimi dara nodduma ƴeewen no mbaɗɗo hen min horan mi namdimo joom galle makko wi kam kañum meeɗa fiidemo meeɗa ƴettude junggo makko junggo mum faye makko ew ɗum noon ne hawni seeɗa mata kanko ko haali ko fof o créé tan o haali ala hen ko woodi hay min taw ko hakkude men tan kaldeten enen ɗiɗo en tant que avocat min mboɗa andi konko ala e gonga taw ala he goɗo preuve ew hunde kam neɗɗo ɗo hen a wawa wadde kadi a wawi wiide tan siko koɓe fulɓe aɗa jingganaɓe kamɓe ɗiɓɓe foof ɗum ko ɗo hen sino jomum ne jogino preuve laaɓɗo walla ne jogino seedeji e yo kam aɗa wawi kono ala seede ala tawaɗo hay goto nanani hay goto yiyani an tan tini ɗum ɗon wawa wa ay min ɗum mbimom ɗo kam ko preuve tan yahata ɗo sa ala preuve kam ko médiation tan yimɓe mbawi wattude hunde foof ma waɗa seedentagal so tawi ala gonɗo seede ɗum ɗon min ala ko gandum hen ay ko gonga enen ɗiɗo han ƴewata no mbattuɗen ballen ɓe hayde koɓe fulɓe kamɓe ɗiɗo foof kadi enen kadi ken fulɓe ɓeeɗo rewɓe ɗiɗo mbiyatan ko rewɓe rimɓe raneɓe ewa yettude ɓe ɗo en ko yettude kala debbo no mbinomi ni kadi ko wiide wannitaɓe rewɓe ɓe yoɓe tiinno aduna ko haydara goto fof yo yonnu gurdam mum hakkude mum e joom galle mum yo yonnu gurdam mum e nder galle mum woni fof wonno ko golle mani jomum kala waɗa wat ko moƴƴi janggo so a jangtama a hersata ɗum woni ko heeɓi ɓeeɗo mi yettiɓe mi jarnima mabɓe kadi so jimi noddiɓe ɗo e yeeso mum ka mbawon settade ngam aduna no jettirmiɓe ni noon ko noon jettirmi on saabu so woni ko gonmi ko golle moɗon no jeeya hen darde moɗon no jeeya hen ɗum noon Allah jarama on jarama kamɓe ɓe woppitaɓe won konnguli ɗiɗi jimmi yettinde on to banggue wiyete ko rentinɗen aduna to banggue dawrugol ɗum noon on jarama eyyi joni min kam woni hen yiyandam tan ko gueɗel gotel ɓayde ko kanko addimo ɗo ittimo guila Sénégal addimo ɗo woni hen yiyandam tan ko kanko gorko o ƴetta wannon passe o hoore hay ɗum koye dow welede makko somo wela so tawi o wela kamɓe hen toon hakkadi o nawtamo Sénégal to ittimo to somo yiiɗi hoodde so yiiɗa hoodde kadi hanganin ko probléme makko kanko debbo ɗum tan woni solution o ɗum tan jiiɗa eyyi min ko ɗum tan jiimi hen ɓayde ko kanko ittimo toon yeehi hakkandi ha ɗon natti fewde natti welde hakkandi ari ha ɗo hen kadi jogori ko bonoyde e ɓe jetti toppatani yettidade ɗum noon so ɗum ɗini woni hen yiyandam tan kono nawtamo Sénégal o hoota somo yiiɗi hoodde so yiiɗa hoodde noon ko ari hen foof ko kanko e hoore kon kay hankandi o ala choix ndax ɗo woni ɗo ala preuve ala heydar o ala choix ko ƴettan ɗen ko ƴettata tan kay eyyi wadde min kam ko ɗum ɗon tan woni hen yiyandam eyyi ala probléme wadde min momi noddu mi winamo momin noddumomi ko kalɗum e ma foof mi ɗum ɗoyni mi arta e mo joni mi noddumomi haalnamo yiyande makko min hoorama mami noddidɗo gorko mi wiyamo yo ar mi haalnamo ɗum ɗon so jaaɓi moƴƴi so jaɓani ɗum noon no mbinomi tan hannde kam tagimi noddude on ɗo e ni ko ruttuɗon jettoro wonno laawol ngol juuti muusi kono on dañi woni e nder oɗon jettoro noon ɓe ɗiɗi feññinde hen gueɗe eɗen gandi ndeysan hay baba mal no wiya ɗum nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert ma tampa ma jaaka nde ganda hoore maɗa eywa caggal ɗum noon walli kam nde dañmi ɗeɗo caɗele o accident e aduna o no muusiri ni yimɓeɓe no balliri kam ni ɗum findini kam ɗum noon no jeeya ko tagini ƴettude pellital naatde e ko nanni ko ɗum ɗon noon ko yidde momtude gonɗi mi yii gudde poɗɗe sukkede ɗum tagi noon hannde o ko mbasitomi e leydi men ɗo ɗo gonɗen ɗo e leyɗele men to ummiɗen to Afrique ko waɗoɓe politique ɓe walla mbiyen dawrugol yoɓe nuun
yoɓe ngon gendiyankoɓe yoɓe jiɗi leydi maɓɓe sabu jamfaade leydi mum jamfaade ɓiɓɓe leydi mum ko hunde hersinide kadi politique bonani sofani ko yimɓe ɓe bonni ɗum par ce que politique sa nani politique tan to banggue pulaar wi ko dawrugol ko dawande hunde jogono ɗum juɓɓuti hay galle ma ko politique no kokkirta dépasse no ñamirta no jarirta so bonnama noon bona ala probléme wadde ok wadde mi salminima jaarama merci wadde ko wawi wonde hen komi nodditi jaarama yitan mbaɗata guitta rewɓe afrique tan gadda ɗumen ɗo ngala haydara ɗum fof mi wulama so fellude reste debbo to yata ɓe jogguinoto kayit mariage en ɗiɗon fof kono yo adduɗo e jomum o ngala kayit mariage o ngala haydara nene ko ɗum ɗo woni ko haalte hen ko kadi ko bandirama kadi a wawi kono minen ɗo ko dow gonga tan kala mawɗo ala wiyede o ko mawɗo yo hettine gonga o ko cuulel hettina fenandala kettude fenade fof wiyete ɗen hoko hette fenade mi eram yoni ni yettet subaka tan hakki heeɗi gasi hala cer iko woni habibi gasi kan gayni ɗum ko an neɗɗo ko neɗɗo tan sa wiyama oto are adanama kayit oto daro ɗo oto ɓado ɗo oto takko ɗo ni ko mbatta ton e joni ɗeɗo balɗe fof mbiɗa yiiloma maraw hande ko Allah hoddir tan jindirɗen ɗo hen amma janede porta kam yiiɗo joni aɗa wawi joɗade jew ala mi wawi joɗade sadi joɗade joɗ sadi joɗa tan joɗ min joɗake e saabu Allah joɗtanan kalta ko bonnam ɗum e joni joɗo jewren kettotmami ko hakkille wona jonde wona dota kettotmami ko hakkille habibi noppi joɗo jewren mbeɗa heeɗi ɗum noon halfinde en tan koye men e siftinde en hande o eɗen jeeɓa tuba to banggue démocratie kono eɗen meeɗa daɗede saabu sen duttima ende mbiyeten temps almameɓe cheikh Souleymani Baal walla mbiyen ceerno Souleymani Baal 1760 hitande ujunere temedde capanɗe jeegom o kanko ko nden o lelni kuuɗe to banggue démocratie yo nden France suwa wadde révolution française Amérique suwa wadde révolution hakkude men e révolution France woni 29 ans nde enen e nder Fouta eɗen jogui ko wiyete démocratie par ce que o haali ɗon neɗɗo yo totte saabu wawde ɗum yo totte saabu nunɗal mum hata heɓ lefol laamu wona rona roni so neɗɗo fuɗɗima yiyeede ina ardi heewi ngalu yo ngal makko heɓte o yaltine saabu ko ceerɗo laawol ɗo haali hen yo debbo teddine hoto hoyne yo cukalel teddine yo nayejo teddine o haali hen to banggue juɓɓudi jagar hefeɓe en waajotoɓe en fof ko juɓɓudi timmunodi to banggue almamiyagal heddi noon ndew maayi arɓe ɓe ndewani kono enen ko joguinoɗen e démocratie ko nden France hoyɗani ɗum Amérique hoyɗani ɗum 1760 sen duttima e kayitaji mon ji France kañum waɗi révolution muɗum ko 1789 duuɓi nogas e jeenayyi hakkude men e révolution meɗen sa ƴewtinima ɗum no wawi ko enen giiɗi finde cakkiri ummade ɗum noon noon holli ko politicien men hannde ɗi yoɓe tinno ɓe nunɗo yoɓe tinno
ɓe dutto ligganade leñol ngol ɓe mbasa ligganade posuji maɓɓe jinnan ko jewtan hetti fama ko banmi ho wona welede mbadin ko majjere tan ko yaadiɓe bonɓe jaadannoɓe ko ɗum addani banmi no mbadirmi ni ko gonga garmi ko a holli kam fof a holli kam yidde gila Sénégal ha ɗo hen kono mataw minnen ko yaadiɓe bonɓe tan jaadunoɓe cikkanoɓe ɓenne kañumnen somi wondi mumen ma kollam laawol ndehere ɓenne ko majjere yaadin hoye mabɓe ɓe kollanimi laawol wona pular wiyatno joni miɗen yalla hollu hewɓe goto yinaji yawtu joni miɗen ɗo Habibi wona location wona ñamde wona yarde saha mi yahat mi yirlo e supermercato ji ɗi mi ƴeewoto mbami darade mi ƴeewto mi yi bandam Sénégal naaje goto wawa rokkudemi hunde ko ñaami to gommi ɗo wona ñamde wona yarde te Allah andi hande no guurdirmi ɗam ɗo gurdam min junnoɓe ko min e ma garen jewten ƴeewen no pamotirɗen e koye men eyyi min kam jimi widema tan min en mbawa yewtide min a neldi kam kayit plainte oto mi ar galle ma oto mi takko galle ma oto mi ɓaɗa ɗon mi fotani yiyeede ɗon mi fotani nanede ɗum jeeyi oɗo distance en mbawa joddade nokku goto ko goo gueɗel ɗimmel saɗa yoɓa galle yataw galle aɗa ara hen walla aɗa ñaama hen walla aɗa ñammine hen walla aɗa ñamminane hen kono min mi ala toon ɓinguel mi ala toon dawangue ɓurnomi tidde ko an a wi a natti sohlude i ko mbaɗanmi on galle ko mbaɗatmi nden yewtere ko wona ɗum ko saɗa jogui haaju tan toppito haajuma min gueɗam fof pam koye junngo avocat famira honno kono Habibi hay soko ñalawma goto en meeɗi wurdude belemmo mo itti belemmo war sese min mi haalima mbimami ko juumre eywa e yaadiɓe bonɓe juumre nde sa nani juumi komi anda kono sa andinama a salima andude nene yawi ha may ka hiranmade tardi ha ɓurti ɗum tan kami juulami gay tawi ha juula gaynan taw ko jamma wayno Moussa woli lin fof pour arde hirtade te mba ɓoyata ɓe gara teɓe gara ma kam gayni joni sallite leydi mbaɗa yaawi joni nden mi gaynat sallite mama yaƴano bami o so ɗin téléphone ngo ƴano bami o ko yi baral dandi jam tan alhamdulillah ɗum mbaɗade hokkitima alhamdulillah jam tan joni joni min komi nayejo mi jaaɓi komi nayejo dan komi nayejo ɗum kay mi jaaɓi kono min mi wiyani ka nayejo Habibi mi wiyani noon noon mbiɗa mi wawa yalde min mi wiyanima ka nayejo mi jaaɓi komi nayejo eywa Habibi ɗum noon ko jumre tan annena fama tan ko jumre tan an joni yo sukaɓe ngar darde mabɓe yonti hande eywa yolande mabɓe yonti yoɓe garɓe ñoolta ñoolde ñoolaɗa nde aɗa andi ko sukaɓe warsata aɗa andi ko sukaɓe an ko mbawɗa muñandemi ko sukaɓe mbawa muñandemi joni famɗa ɗum ko gonga ko joni ko hande paami ɗum ko mbawɗa muñandemi ko sukaɓe mbawa muñande min ñaguimami ko kala sabu ko woni lahal ma juuɗe joni wasan ñaguima ko sabu Allah Habibi joɗo jewtan jarroɗami jafoɗami mi yarlimama mi yasmama joni goto tan mbawmi walludema saɗa jogui ko fonmami wawde wallude ko gotel saɗa yiɗi hodde mboɗo wawma waɗande biye saabu yidde nde e facciragal ngal e jiidigal ngal ko heddi ko ndewa lawol ma mi rewa lawolam ala ko mbawmi walludema toppito daña avocat joni mina wawa mboɗo jogui avocat gueɗam fof wawa toppitademi haalde avocat e Habibi ardi haalama hunde Habibi argay Habibi komi cowiɗo hana a woppata ɗo kay ɓingal ma ene wone tumuranke kañum nene Habibi min dembure min mi naji Allah andi holto kaltanmi ɗum ɗo wona yumma wona
baaba wona hay bandiraɗo hay goto joni men ɗa holto faami galle wonno neni mi foti yobde location mi yoɓani ñamde hadi nen ɗon mi liggaki mi waɗani haydara sehilaɓe jaadannoɓe ɓen joni goppi ham hay kartal joguinomi kartal ngal kadi o itti kartal ngal kadi o nawi ɗum min joni men ɗa holto faami sa nanni kartal yata mara waɗi fofuji ko guittu ɗum min ndeminaji min kono allah o moƴƴo moɓi fof junngo allah bandiraɓe gande neɗɗo so joom galle mum addi ɗum ɗo yo wattu haqqille anda yaadiɓe wona nanɗa ni ko kalanmi woni joni komi tampuɗo moƴƴo jaggi min ɗa tiiɗi reeni min fof mofti ko suuƴi ko feeñi fof hay goto andana min somin dañi min ñaama somin dañani min jooɗo fof ewwo ngara Mamadou Mari gara Mamadou Mari kay wo ni la de jaram kay wo ni hamin gondirno hon Allah hamin gandi be ko be suhaabe mojjube welbe jibinde wonno be gandi hakkunde amen e maada e nangiri min tambinende ko min jinnaado mabbe ala foko be madara jeyna ba weekend fof defar ko maaro lidi e laccire haaw be wonno andi ko min fulankobe su wiyaani min ngare kirto de tan wala nokka nelde min booluuji minen ka hande ko dujjal tan min calminam a jaajima gora on ngare jam e so moɗo ko duuniɗo mo wallahi sa duwima tan Allah jaabo oɗo isiraɗo ko duuniɗo mo wallahi no Allah jaabo ɗo en hoto makko yaade ala fof ko waɗanani min woodi fof o waɗi hay gesel amen ɗa ko kanko ne so wimo rewa ala babar ga e wawa wallahi o mi duwani mamo ngal furankagal nde ko ngalo addi ko wallahi kono wondama ko Allah jaabo non de Allah ittinomo ɗo o yeeyi cuɗari makko o delfini banigen wadde nidimo kalis o kuppi biye makko yo taw gorko makko e laabi mettude Allah reenimo suurimo wonon ko dimo Allah reenimo suurimo lawol jokken hawye dow jam tawi non gorko makko ɗuggide mo arti ɗum haɗo e juuɗe mon o kay duwanade o yahat par ce que wallahi min duwanade o yaari yetta gaajo gondi ko sabaɗo e diwono ko laddene gorko makko oɗon liggota fof kanko waɗa fof kanko waɗa Allah ko duwanade weɓani hande jamanu hande ko wiɗen ko jibinde haadi wiide enen fof eɗen gandi eɗen jibine eɗen besni a wawana ɓiye saha so welama wiyami defani walla lelo ha nangue hoore ko mbawɗa e mum a fiyata huccata saha yiyani gorko mum so Allah addinima ko haade e juuɗe ma tere Allah no feewi en ƴettiri ɗum ma Allah waɗanni kadi min nan ɓulaɗi min Mamadou Lamine jogui ɗum artiri ɗum alhamdulillah en beltanima Allah baɗumala so ɓoyade no jaajo min merci nande ɗum ndeysan par ce que ñentude min watti wadde fof ay goro sibabune makko o yeeyi ko ma haaldi ni yo baɗumala so ɓoyade no jaajo feɗo humtu haali laano yurmin enen noon tinnoɗen ganden leydi ko laamiɓe tan jonani no laamaɓe ɓe kamɓene wonno ɓe poti waade salade feccede salade funtede salade hutorede saɗa wotana neɗɗo yo taw ko ndimago gotiranɗamo saabu omo gollono leydi ndi wona saabu ara galle ma jamma morlotma ujunere ɗum ko yeeyde ndimago muɗum ganden kadi leydi wawa ɓamtade taw goto fof addani ballal muɗum to banggue laaɓal jaafoɗo laaɓal en gueɗe goɗɗe mbaɗon sa ñittima werlima oɗo ƴetti fitti jamma duñiɗa goɗɗo ari horkiti ko wonno e lawol ɗum wona foti laam ɗum noon ganden fewnata leydi ko laamiɓe e laamaɓe goto foof daro darde foti jogade jogo ndimago jogo gendiyankal liggo ɗum jinnomi halfinde on e andi noon so Allah jaaɓi min ko nden teppere jinmi yaɓɓude kadi mbeɗe jogui
hoolaare timmere nden teɓere ma jaɓɓi ɗum sabu kon yiɓɓe waɗɓe fayida finɓe yiɓɓe leyɗele mon ɗum noon yalla hokken yettinde ko jiɗɗen wadde ko ha mbawen ɓamtude leydi men e leñol meɗen Allah jarama goro anon de ke liggéey mo no musirama liggéey avocat ko ni way mus liggéey mus dogde jamma ñalawma tribunal o fe bureau yen tan on gasata tan ande mi yurminama vraiment kam sama article jidan non an hay liggéey legganade hoore mudum ni kam ɓurno kam ande kam a ñallinta a wallinta tan muuside vraiment kam muus surtout saaji so heewi himɓe ɗum muus yeske kadi ala ero ɗum ɗo wadde hay nder bureau ma kam taade kam min nani hankkandine no yenno aɗa haala ka ƴetto congé ɗum noon wadde mbimi wadde yo waɗe surprise ni jam komi connoɗo biyeji meɗen enen ɗiɗo min kaldino eɗen mbaɗa voyage biyeji meɗen pour yaade Dubaï ha ko mbiɗa o no mi weltima no vraiment min taade kay hankkandine ko wonno probléme o ko fo en ceerti hen hankkandine en jejjiti probléme uji sukaɓeɓe hankkandine goni sehilaɓam kadi e ko mbinomami ko vraiment mi ɓeydima hen weltare ma e ɗum ɗo ma fof vraiment min wadde yon waɗe surprise tan jam Dubaï eyi jaaha poftoyɗa tare ɗum ɗo wallahi mi weltima no fewi tare golle ma no muusi jehen poftoyɗen kam eyi vraiment waɗi ko weli ham merci beaucoup ko an jari ɗum ko an jari ɗum andena ko mbaɗɗa ko e muñe e ko muñanɗa kam ko ɗum kadi vraiment alay sago so muñinani won mo muñinami wadde noon minnene alay sago minnene mi holluma preuve am wadde minnene ko noon watte wallahi mi weltima ala kay sin jeki Dubaï sall jaɓi ɓeyde mi jetti cons ɗum ɗo e gona alay sago annen liggey ma no muusi vraiment min kam sikkirano liggey avocat ko ni way muusi no muusi de no muusi kam noon en kooti galle wadde an tagno kam rewde ɗo hen jehen wadde gila hirani ham